ayo sakiraaɓe am worɓe rewɓe onon jooɗiɓe oɗon keeɗi kibaruji men ley suudu meɗen faso kibaru onon wowɓe onon hooliɓe fa joni on suudu meɗen faso kibaru keɓon pamal tan subaka hande no eɗen tawa ɗo no 4 lewru meɗen ɗum wonno février yiɗi men ɗiɗa ɓurde hitande ujunaaje ɗiɗi e noga e goho le leydi meɗen burkina faso ele suudu meɗen faso kibaru ka hande faso kibaru tawama ɗo no nokkude men ɗo te assemblée nationale so wiyama assemblée nationale ndi ɗo wonno nokku fa joni ɗo no to député meɗen ɗo no burkina faso kamɓen du ɗo laati ɗo no bureau ji muɗumen ɗo jooɗoto kamɓen du fa dabana ɗo no leydi meɗen burkina faso fa ndaara kamɓen noyi gatta fa ballita ɗon leydi meɗen yaara yeeso ɗum won ko laati sababu majjum ɗum ɗon du en paami le saria leydi meɗen du premier ministre ni tawi nomama fou o hana ɓurde ɗo no balɗe capanɗe tati deko o wara o daro ɗon no yeeso député assemblée nationale ɗum wonno ko laati sababu hannden garagal ɗon no Christophe Marie Dabiré nokku men ɗon to wiyete assemblée nationale burkina faso yeeso faji ɗon député meɗen assemblée nationale noyi wonno no ɗum yaari bala sakande o fuɗɗiri arande fou ɗum wonno silminde ɗum wonno premier ministre chef de gouvernement e tawde fa joni ɗon no ministre en tawaɓe ɗon men fou e tawde fa joni ɗon no député en e kala tawa ɗon fou bala sakande silminde yimɓe wi ɗumen bisimilla muɗum e do garagal ɗon nokku men ɗo wiyete assemblée nationale o holli du fa jonin kanko bala sakande on al haqiqa Allah ɗo wonno ko laati sababu garagal ɗo no premier ministre ɗon o holli saria leydi meɗen kan yemiri nomaɗo fou gaɗaɗo premier ministre fou tawe ɓuuray ɗo no balɗe capantati deko jomum wara daro e yeeso maɓɓe ɗon holla kandu ɗum wonno ko anni gollande ɗon no leydi meɗen burkina faso so lamɗo jaaɓi yiɗi mbiyen tan no gurna leydi men anni yarugol lemanda makko so lamɗo jaaɓi haqiqa du en paami fadde bala sakkande ɗo no hokkude ɗo no premier ministre laawol fa haala o yeeƴake guinan o waɗi ɗum wonno ko wiyete noddandu député men fuu ɓe noddama goto goto e maɓɓe noddama fa ndaare moyi en wonno tawaɓe ɗon moyi en wonno ɓe tawaka ɗon ndelle ɗum noddama député en fuu noddama famama alqadara photo wonno ko tawa ɗon famama alqadara du photo wonno ko tawaka ɗon ni wonno jonka de ko premier ministre hokka ɗum wonno laawol ko dari ɗo no yeeso député assemblée nationale o holli ɗum wonno discours makko o holli mbiyen tan ɗum wonno kanko ɗum ko anni wadde joni noon ko mbawɗen wiide guinan kanko premier ministre on wakkati o ummino nden guinan fuu ko artori guinan e haalugol hande no leydi meɗen burkina faso tawra o holli ɗum wonno leydi meɗen burkina faso rafi ndenagu heɓama leydi meɗen burkina faso o holli fa joni ɗon no rafi cellal ɗum wonno ko haɓɓodi e ñaw mbiyeten coronavirus kandu wari naatile ɗon o holli ɗum wonno tiɗoromaji kawraɗi fuu kolli tan leydi meɗen burkina faso wonko ñakuno ɗum wonno golleji meɗen paltiɗi o holli fa joni du ko ɗum wari ɗum du holli ke ɓiɓɓe leydi meɗen ana keesini holli ke ɓiɓɓe leydi meɗen fa joni du kolli kamɓen du kala ko wari fuu ana mbawi daragol kabde e muɗum so lamɗo jaaɓi fa keɓa wona gollal muɗum premier ministre o yeggida e fa joni ɗo haalde haala ɗum wonno ko wiyete vote ji paltiɗi holli leydi meɗen burkina faso waɗi vote ji hooreji leydi wotama e tawde fa joni du député ɗum wotama ka o yetti ɗum wonno no vote ɗi jaari ɗon o wi ɗum no holla tan ɓiɓɓe leydi men burkina faso fou mon fuɗɗo dari ɗon mon fou sini kandu watti burkina faso yeeso watta e kam e jiɗade muɗum yeeso mana majjum ɗum waɗi e jaam ɗum tilake jaam ɓiɓɓe leydi meɗen kala parti jomiramen tawa fou en keeɓi en fou en poti dow ɗum wiyaɓe heɓɓen wolde foɗa e majjum ndelle ɗum ɗon premier ministre yetti ɗum sanne sanne ley ɗon fa joni ko mbawɗen joguita ɗo no ko haala ko premier ministre haali o wi du so lamɗo jaaɓi ɗum wonno e banggal ɗum wonno gouvernement ko ɗum wonno keso mo o joƴƴino o so tawama député en assemblée nationale kokkima hoolare hannde fou so lamɗo jaaɓi o waɗan daliliji kewɗi no watta fata e kulle kewɗe ɗo no mbaylo leydi meɗen burkina faso ana woni ele kulle ɗo waylo ɗen o wi ele tayka meɗen ele miila meɗen du ko laati ɗum wonno sababu rafi ndena ngu ko woni le ɗon du en paami nokkuji kewɗe leydi meɗen burkina faso guure kewɗe yiɗi ɓen galluji kewɗe fuu laamu jooɗaki toon ndelle nokku so laamu jooɗaki du kulle kewɗe no mbawi hewtagol ɗon ɗum laataki sababu ɗon no yimɓe ɗon no wiyeteɓe terroriste ɓe kamɓe no gaɗi jonde muɗum nokkuji goɗɗe saabe laamu wala toon o wi ɗum laataki sababu so lamɗo jaaɓi ele dabareji ɓe gattata joni ɗi ɓe jooɗoto ɓe miilo ɓe ndaara noyi ɓe gatta fa waɗe ko wiyete découpage mana majjum ɗum wonno leydi ndi fuu ɗum wonno guure ɗen ɗum wonno taƴe muɗumen keyɗintinte mairie ji kesi keɓete guure kese keɓete bangeji kese keɓete yiɗi men du tan enka ɓe ɓeydan ɗum wonno sembe ɓe ɓeydan jonde ɗum wonno laamu le nokkuji meɗen foof so lamɗo jaaɓi o wi ɗum ɗon wawi laatogo sababu so lamɗo jaaɓi fa nokkuji ɗe kamɓe du keɓa jaara yeeso fa tawe du laamu heɓa jooɗo fa heɓa no watta reena ɗum wonno ɓiɓɓe leydi meɗen burkina faso premier ministre chef de gouvernement meɗen o holli fa joni o wi so gonga Allah tan en fuu enen nan leydi meɗen no woodi hannde ni ɓiɓɓe leydi meɗen ana jiɗi no watta ko tawi jaam warti hakkude ɓiɓɓe leydi meɗen ɓiɓɓe leydi meɗen ana jiɗi no watta ko tawi jonde jaam gurdam lobbam yiɗi men tan koddal lobbal heɓama leydi meɗen burkina faso ɗum ɗon wawa heɓede so ni wona tawede wooda joƴƴinaɗo kanga ɗum tawonno ko miiloto o wi ɗum laatake sababu ɗum wonno président Roch Marc Christian Kaboré o joƴƴini ɗum wonno ministre kesso
ministre jeyɗo daragol kam noon fo hayba no watta fata e ɓiɓɓe leydi meɗen potal warta hakkude mumen ɗum hayba du no watta fa tawede golleji golte e leydi meɗen fuu tawa ana gollira ana gollana ɓiɓɓe leydi meɗen fuu ɗum wonno jaati ɗum wonno neɗɗo biyete ɗum wonno Jeffiren Diabré kam wonno kalfinaɗo gollal ngal ɗon o wi du soni lamɗo jaaɓi fuu ɓe gaɗanno e mbawi wadde fuu no watta fa Jeffiren Diabré kandu hollaɓe ɗum wonno e miilo muɗum ɗum wonno ko jeeyi waɗede fa potal e gondal lobbal heɓele leydi meɗen Burkina Faso ɗum wonno ko wanniɓe jatim sabude hunde fu wawa heɓede soni wana tawede nde potal e ɓiɓɓe leydi meɗen fu kamɓe du kawri do anniya goto ɗum wonno gollidde soni lamɗo jaaɓi ka premier ministre leydi meɗen Burkina Faso en paami tan le haalaji ɗin ana keewi sanne se ni en mbi en kaalan ko o waɗi o daɗɗi hande le assemblée nationale de fou a tawan en ɓoyano en kaala so lamɗo jaaɓi ka noon suudu meɗen Faso kibaru heɓi hawri ɗon e sakiraɓe meɗen woɓɓe rewɓe worɓe kamɓe du famin paama kamɓe ɗum wonno miilo muɗumen so lamɗo jaaɓi e dow ɗum wonno garagal premier ministre leydi meɗen Burkina Faso nde nokku maɓɓe ɗon suudu maɓɓe jahata assemblée nationale en kettino min Bari Moukhtar mbiyetemi député Port-au-Prince Yaaga o haali discours makko min nani ko haali no woodi ko laati ko heegiɓe sanne le discours uji makko toujours en adi faro haala wi ɓeydan ndaara no watta ko ndenagu leydi ɓeydo ɗum no laati ko wanni yimɓe fof han amma no woodi ko min golli kena manque discours uji makko e golleji maɓɓe no woodi ko waɗay haala laabi so en tawi kake andi e ley Sahel e ley leste fof gilla duuɓi 2014 warde joni fu laawol fay gotol moƴƴinaaka ɗum haalaka e ley discours makko ɗo o wadda e haala muɗum min irti seeɗa kal ɓe golle kena woodi ko manque e toon e golle ya ndaarete e de neɗɗo bonnata gicce ndaara ni yikki wodan ko waɗa ɓe no worri noon so a ƴeewi saɗɗa leydi ndin ɗum fof a tawan ko jomum wi ɗum fof wona ɗum fof wawi waɗede ɗum volontaire wala no tawra so wana sey darate no woodi to woodi sanne to nafi sanne amma no woodi gueɗe to soni daraka fof woɗata so volontaire joƴƴinirama dow leñol fof woɗata amma so volontaire joƴƴina fa nafa leydi fof tawi leñi fu naati sendaka diina sennaka duniya leñi fu naati fu yo kawrodira ko volontaire en joƴƴina fu ɓen mbawi nafude leydi so mais so joƴƴini volontaire en dow anniya moɗon ke leñol moɗon ngol leñol ngol to waɗata ɗum e gonɗon kabdo ton fu volontaire en moɗon mbawata nafude donc ɗum no hani habde ka min Abdoussalam Dicko mbiyetemi ɗum député provincial on premier ministre o dow joƴƴingol muɗum waɗi holli fa hannden ɗo ko anni fa hannden ɗo e gollande suudu Baba leyɗon ko taykitimi leyɗon ni fa hannden ɗo arandere fof fa heɓa jamu e cellal warta leydi meɗen ndi fa hande leydi ko jokkitata fa hannden ɗo no woodi golleji kewɗi leyɗon e banggal ndenago e banggal cellal e banggal ñaɓuɗuma nawa mbiyetego coronavirus ngu eɗen andi du le ñalaɗe paltiɗe ɗe si gonga ni ɗum raaɓi samme ko hollidu fa hannden du ɓe koɗi daɓre maɓe gatta fa hannden du koɓe keɓa fa hannden du ɗum heɓa waɗa yasaka e leyɗon ɓe kollidu fa hannden du ɓe gartan e laaɓi ɓe gartan e golle ndiyam e ɗum e bande ɓe gartan fa hannden du ɓe kawrida suudu Baba fof saabu e jii eɗen andi ley wolde e ndeɗɗi leñi fa hannden du kawriti e leyɗon na kaɓa e banggal ɓe ɗon ɓe jiɗi tawede fa hannden du kamɓen du kawrudama de ndewridinama de kollama ndewraw kamɓe kawtinode mburduno hay ɗum fof o holli e leyɗon o gollan fa hande e leydi ono premier ministre hitande fou e dogu balɗe ɗe so ni waɗama nommé tile nommé makko ko wara ko haalda représentation nationale ko woni député donc o waɗi holli anniya makko ko hani man gouvernement golla wonna ko gollata joni ɗo holli ni anniya ɗo anniya on o haali ko heewi amma ko ɗo hanɗen ko nangi hakkilleji amin kam woni ko sécurité ɗum noon hannden min jiɗi
woto haalnaɓe no watta fa sécurité on warta e leydi o haali haala BDP en o wiide ɓe ndaran so ɓe gatta ɗumande ɓe kokkaɓe ɓe beyɗan ɓe ɓeɗanaɓe seeɗakal le andal ɓe ɓeɗanaɓe ɗumande seeɗa ɗumen du ɗo jogala sabu mo wala mo ñamata wawa gollide woodi gasi hono BDP en du minen hakika min mbi arande ano min mboɗi seeɗa de min tawi ɗum wonko wooɗa hema sabu yoga maɓɓe gatta golle ko haani gollan man ɓe gollata tan le gure maɓɓe ɗiɓe jaa le gure yoga ɗiɓe gaɗa ɗumani koɓe jiɗi ɓe gollita no ko loi wi ɗum saabi min mbi ɓe gartire kolle no luwaji no gollirte loi woɗi caggal muɗum mi kaali haalaji kewdi hono ko haalaji laaɓi gouvernement ɗum wi hannden o waɗan ko waawi fa o wartira ɗuman hono gure ɗe laaɓi ɗi hono ko wiyete ɗuman laaɓi rural on kono les commune aji ko yahata les province ji moƴƴine tawa ɗumani mon fou no waawi dilla no yiɗiri tawa ɗumani ɗu hono guineji no jaaha no garta no yimɓe jiɗiri sabu so laawol wala woodi golle ɗu wala to Burkina Faso fa eɓa yaa yeeso ka sakiraɓe komi muuyi paamon tan hollide on tan soni tawama hooreje leydi ɗum wonno nomi ɗum no président leydi meɗen Burkina Faso fou wajibi ɗo no premier ministre wara waɗa ko o waɗi ɗum wara daro ɗo no yeeso député en assemblée nationale wara hollita fa joni du kam du eɗo golle muɗum eɗo miilo muɗum so lamde jaaɓi eɗo feena muɗum ko haaja gollande leydi meɗen Burkina Faso ka ɗum o adde fou wajibi député en du kokka hakkilloji muɗumen so lamdake ko kaaja lamdagol fou sana kokka hakkilloji muɗumen sana kokkamo hoolare muɗumen yalla na jardimo na jardakimo ɗum ɗon du no warre ɗum wonno ko alali ko wiyete vote jatim ɗum wonno ko joton jonin député fou nodde inde muɗum nodde wara ada ɗo no talkour wota ma wottanimo kanko député o wina yardimo ma wottanimo kanko ministre o wina yardi programme makko ma walla wi yardaki ma walla wi kam kane hettinaniɓe guinan fadde yaade yeeso de wara suɓade ɗum ɓe wadde fou kamɓe député en ɗo no tawaɓe ɗon wakkatim ɓe député en ɗo no hemre e nogay e jeɗɗo tawaɓe assemblée nationale hokkuɓe ɗon hakkiloji mumen so lamɗo jaaɓi caggal majjum ɗum ko vote o waɗi manda majjum ko kamɓe député en fou ɓe cuuɓi himɓe hemre e joyo wonno wiɓe kamɓe men kay na jardimo ana kooli fa joni du ko wari o holli ɗumen ɗum jatim ka en paami ley ɗon ɗum wono no wodi député wiyete lundiɓe lamɓe yiɗi mbiyen ɗon no opposant en kamɓe men du député en nogay e go'o mbi kam men ka so gonga ni jardaki paamay koolaki fa joni ɗon do ko wi o waɗanan leydi meɗen Burkina Faso ɗum jatim député goto wonno kamde fa joni du mo hokkay hakkillo muɗum manda majjum kanka wiyay ke na yardimo wiyay ke yardakimo ɗum wonno ko tubako wiyata abstention ɗum jatim manda majjum kam ka ana deƴƴini guinan rewa fay sengo fay wote majji ndelle ɗum wonno komi muyno fa paamon ko waɗi nokkude men assemblée nationale Burkina Faso keɓon famude du ni wonno jonka kanko premier ministre Christophe Marie Dabiré o heɓi ɗum wonno hoolare assemblée nationale Burkina fa jonkay o tabintina ɗon no golle ɗo wi o gollanɗen fa ndaare not ko leydi men Burkina Faso yaare yeeso ɗum wonno fa joni du komi muyno paamon ko jiiɗo ɗum wonno vote gaɗɗo le assemblée nationale o jatim ayo sakiraɓe on worɓe rewɓe onon jooɗinoɓe oɗon keeɗi kibaruji men le suudu meɗen fasso kibaru miɗen gonno miɗen kolla on komin ceedi ɗum wonno ko waɗi hande ɗum wonno nayyi lewru meɗen ɗiɗaɓurdu hitande ujunnaje ɗiɗi e nogay e goho le leydi meɗen Burkina Faso le suudu meɗen fasso kibaru ka noon le nokku men ɗo wiyete assemblée nationale Burkina Faso min kolli on no ɗum yaari min kolli on ko sakira meɗen fo mbi min kolli on ko ministre kolli on fa joni du kala ɓe min keeɓi min jewtiri fo min kolli on kamɓe ɓen ko mbi paamon ni assemblée nationale yo nokkure ni ɗo député en Burkina Faso kamɓe du jooɗi ana mbota ɗum wonno loi ji ana kiiña ana ndaara fa joni ɗon golleji ɗon gouvernement leydi meɗen no watta fata e golleji ɗi jaara yeeso koye mbawi wiide tan so lamɗo jaaɓi ni min garton e assemblée nationale o fa min gara min jaajina haala ka fa wooɗa min jaajina kibaru o no gatton fuu no gatton fa keɓon andi toon assemblée nationale so lamɗo jaaɓi fa ɓuranidi jaatin ɗum wonno komin jogui noon o hannde fa min kolla on lamɗo hollu en wakkati goɗɗo fa joni du fa min keeɓa kibaruji goɗɗi suudu men faso kibaru min gara min kollita on fofo moɗon jam finanɗe